أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد الفاتح المغلق الخاتم الفاتح لما أغلق الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عنكم بالمكتوم والبرزخ المختوم أبي العباس تاج العارفين ممد أولياء الله صاحب المقام السمداني أحمد بن محمد التجاني وعن جميع خلفائه ومقدميه وتلامذته رضوان الله عليهم أجمعين. دمنا القتواد أو كفوف من تلميني دم من جوري مدم عنك دي من تلميني فربنا في كم كفوف ما كفوف دمنا القتواد ورابي دوبي ko alda indim tudde en calmini fof worbe hen e rewbe hen dennagal ko tawtora ko fof en gondi no biida ni ceerno Alhassan Ka e ceerno Muhammad Timbo e ceerno Yahya Si mo Kilon e ceerno Saidu Kan Dabiya e ceerno Saidu Ka do godo caggal yettude Allah e julde nyaar Allah sallallahu alaihi wa sallam o hali fof ko woni sababu o caggal haalde mo ɗum jaɓɗen kadi o reftiino no jaɓiraaɗi haaliraa no wiiraa nii fof wonde ko rewɓe département Matam o fof kawarata ɗo ñaagiimo yoɓe mbaɗane conférence ɓe ƴewtane e diine maɓɓe o haalni en ɗum jaɓodirɗen e makko hono no haaliri ni nde wonno min kaali ɗum naane kala juulɗo ene jogii droit e nande diine mbaade ko juulɗo to woni fof e ɗo woniri fof en no wayi fof omo jogii droit nande diine makko koye nder diine heewteya min cuɗii noon mbaade mbiɗaa ko rewɓe ƴewtante min jubba seeɗa ene debbo foti daroraade e ndeer diine min jubba seeɗa darnde rewɓe e ndeer diine ceerno Mouhamad yuminu lmuslimuna bi anna alislama qad aata almarata huquqaha bada an kanat fi ljahiliyati ma qabla alislam diyaaha wallati min ahamiha alhaqa fi lhayat julɓe fof annduɓe ene kawri wonde l'islam ene totti debbo fodde e ndeer diine yulɓe fof annduɓe ene kawri ɗum caggal gargol nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ko adi nelaaɗo Allah ene ara e sahaa arabeeɓe debbo ne famɗi geɗal sahaa arabeeɓe noon kaalten ene gasa kiltiraaji aduna ɗi fof nanndaa noon kono e arabeeɓe kam debbo on sahaa ne famɗi nafoore haa Allah jangginii e qur'aanu allah wa ida bushira ahaduhum biluha walla wajhuhu muswaddan wahwa kadimun yatawara min alqawmi min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hun am yadussuhu fi tuwab ala saa ma yahkumun gooto nden jom galle so jom suuɗum heftiima aari a wiimo kaari jom suuɗuma dañii ɓinngel o wiima ko dañi a wiima ko ɓinngel dewel o dañi o wiyatata habri bone ɓinngel dewel o bonnii datas o wona e suuɗaade yimɓe omo wiyene hersini jibinaneede ɓiɗɗo debbo ɓe heen tawa ladde cuuɗoo balɗe hare naneede wonde ɓe dañii ɓiɓɓo rewɓe heddiiɓe njedda ɓiɓɓo debbo ono wuurdiri ni ɓe nawmo haa e ceenal ɓe ndeera ceenal ngal ɓe mbuɓba mo toon ɗum ko aduna ko adii l'islam no yetto nde nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ari allah wii haalan makkanaaɓe ɓeeɗo kaalna aarabeeɓe ɓeeɗo añɓe jibinaneede ɓiɓɓe rewɓe ɓe kamɓe kam mbele ɓe ndesi ko worɓe walla ɓe ndesi ko rewɓe a naamdaa ɓe mbii ɓe ndesi ko rewɓe inalaa allah wiiɓe desɗo debbo njaɓaa goɗɗo jibinanmaa debbo aan njiɗaa oon debbo ƴamaa ɗum ndesaamo calmaa o jibina debbo so debbo jibinaama ɗo dañtaa debbo ko ndesɗaa ɓe puɗɗii artude seeɗa nelaaɗo allah wii sallallahu alayhi wa sallam totten debbo haqqeeji mum
e dardiɗo mo ɓe toccite ko mi jogui droit o wuurdi, mbiɗo jogui droit wuurdi. Somi jibinama on ngala droit hersirde ɓe jibinama, on ngala droit jaggude ɓe nawonɓe e ceene oɗon guppa ɗe. Jogi ɗon ko droit jaggude ɓe, jaɓonɓe, jiɗonɓe, protégeonɓe, moftonɓe e nder mon nehonɓe needi ma. Ko guurɗo hen fof nafa nafoore muɗum. Jab anduɓe fof kadi ene kawri wonde to ara wonde l'islam tahdidan fi awa'il alqarn as-sadis min al-milad. وسع النبي صلى الله عليه وسلم حقوق المرأة لتشمل حق الميراث والتملك والزواج والنفقة. نلار الله صلى الله عليه وسلم نأتيب أعضو الهالي وإتيب أبرغل وإتيب أبرغل وإتيب أسورة واندي أدني بيبو دبو ويبنن أتاب وكو بريميم أتاب أدن جهة دوزم أتاب. Deuxième étape woni ko nguuro ɗo ni mum ko ɗum kadi ɗum kadi wawa wonde. Neɗɗo so maayi omo jogui ɓiɗɗo gorko e debbo, gorko o tan yo naw jawdi ndi ha laaɓa, debbo wala hen. Ɓe mbiyanma han a jeeyaka e galle he, sa nawi nawata ko galle gorko ma, donc mbuɗo alnama ɗo a ronata ɗo hay nguu. Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi ɗum yo gas. Kala debbo jaaraɗo to yiɗi foof e wona e aduna he, jinnaɗo makko jibinɗo mo omo jogui mum haqqi no gorko o jogori mum haqqi ni. Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi eɓe jogui haqqe jeyde, wona kala ko woodi tan gorko jeeyi. Hayko ɓoyani ko e aadaji Fouta ene wiyatano hen gesa galle debbo ronata leydi. Nelaɗo Allah wiɓe ala leydi koye jeeyi jeeya sene rone debbo ronata hen. Somo yiɗi ke sowona kan wi o yaafin, kono somo sohli ko heno jeeya. Kala ko ronere, kala ko jeeyete ene rone, te kala ko ronere omo jogui hen gueɗal ronde. Nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi som ɓenni on étape eɓe jogui droit e bangue dewgal mabɓe, eɓe jogui droit resede. Soɓe ndesama eɓe jogui droit nafede e dewgal he, eɓe jogui droit teddinede. Nelaɗo Allah wiɓe sallallahu alayhi wa sallam desɗo debbo jiida e neheɗo mbalu ndewna. Debbo ne sohli teddugal, omo sohli toppitede, omo sohli naftede, omo sohli yurmede, omo sohli wallede, omo sohli moƴƴinanede needi diine makko e needi aduna makko. Ɓe jaɓi ɗum. Annabi jangini haqqeji goɗɗi sallallahu alayhi wa sallam. O haɗiɓe kadi kamanaha annabiu sallallahu alayhi wa sallam anil isaati lil nisa, bonnude rewɓe. Bonnude rewɓe, bonnude noon ne waɗi façonnaji ha yeeyu. Ene hen ko Allah subhanahu wa ta'ala jangine Qur'an, يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله. يا أبندي وتلك حدود الله. يدان ما عندهم كلام كوز ما فرق فهم. لا ما لا. أي بعض الله. فهم دي. وتلك حدود الله. أرنا ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه. الله سبحانه وتعالى وي سند سندير روبه به مجنبه تدينون به نمينون به كنون به كولتينون به نورمون به نكون به رسبي نكون به هود ما سن خيرو ده ما سن خيرو ده. أي الله وي ستبيك لدوغل من نكي واولي يادي on goodi seerde e maɓɓe hay somi yiɗa son ceeriɓe ɗaccede ɓe jooɗo e galleji mon ha eddaji maɓɓe gasa, tonge eddaji ɗi ha timma haɗi gasa to on jaltinani ɓe. Kule Allah noon woto jaltineɓe cuuɗi maɓɓe ɓaade ɓe mbaɗani ko waɗi grave. Allah de wi ɗum ɗo woni keeri Allah, te kala jewtuɗo keeri Allah ɗi o tooñi hoore makko. فقال صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع استوصوا بالنساء خيرا فإنهن عندكم أوان لا يملكن لأنفسهن شيئا وإنما أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمات الله فأقلوا أيها الناس قولي. أقول لك الله صلى الله عليه وسلم وينتو الدرنير مكو حج
on wete hajjatul wadai woni hajjumako mo waynodire aduna o fof o hollibe hande wala jango kone o waynima aduna he nden o halibe aye goto woni hadith mako goto baddo siwu fal yuballigh ash-shahid minkum al-ghaib ko kallam mi on do ko tawado o nani yonannu wa tawaka kala tawado nani fami kala mo arano do tawaka yonanni su hotama kala mo suwa jibinede jibina be yonannu mo so jibinama dum addi andube ena jangina ko fal yuballigh ash-shahid minkum al-ghaib dum addi media radio tele so tawi en yaltina ko mojji on ha yaltina hala nelado Allah o nantina ni nelado Allah sallallahu alayhi wa sallam ko gudi mudum nelado Allah wi mi wasi mo on e rawbe he majjanede nelado Allah wi sallallahu alayhi wa sallam rawbe be ko be ballal mon kambe matta on atti kambe halobe aduna be mbiyata chagal fuf gorko mo jida en wari debbo dariido chagal mo en jegi no mbira dum e France ya derrière toi chagal fuf gorko dariido on debbo gondo chagal makko en ngelbi mo hatta nelado Allah sallallahu alayhi wa sallam de on nela Allah neli mo e aduna he omo yara duubi cafande nayyi andude ene luuri won wiide on saha Khadija heccima duuɓi sappo e joyɗi won wiiɓe noon wuuɗe ala kamɓe jiɗɗi kam fof ɓe jaranno ko duuɓi catan nayyi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nde yi malayika nde aani jiɗi nde o artinde ko Khadija donni haqqille makko tammaha bil jazli haizata hayataha khairaha al mukhtar lam yakuli nalado Allah sallallahu alayhi wa sallam khadijatun sakana min qalbi qailatan la yuzik Allah fi darin la tajid shirika wa min bari al qur'an galle mon do khadijatun sakana bil qalbi qailatan lam yuzik Allah fi darin la tajid ja'at li waqtan sayyidatna deja o wi nalado Allah alayhi wa sallam yo bernde ma tet woto hunde an Allah hirsintama abada an nelaɗo Allah woto hun Allah hirsintama abada holko tagi Allah hirsintama woodi gueɗe ɗe o limtorimi ha heewi ene hen tan jeɗɗiɗɗe kalami woni saabu an nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam aɗa teddina koɗo aɗa jokka en bam aɗa teddina koɗo aɗa jokka en bam deke teddinowo koɗo ene jokka en dam Allah hoynata ɗum o wiya nelaɗo Allah hoynatama woto hun o deñi ɓernde makko ha nelaɗo Allah andi ko malayika ari mum ko Allah dañe makko haaju deke hay caggal nelaɗo Allah won debbo darinoɗo ɗo nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam paane ko kalanmi on ko jagguɗon rewɓe ɓe koye hoolare Allah jakkini on ɓalli mabɓe ko e kongudi Allah kala debbo bittinoma ɗo ene yaha ma suwa humanede ko karmanɗoma o dakki ministre ko kongol Allah woni holɗum wiyede o rokkama e sharia Allah e sunna nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam tege inne ɗum debbo datti miste amma ɗum mo waɗaka ɗum fo ko karmuɗo mi wattano célibataire uji mbiyata ni de aɗa célibataire uji mbiyata debbo janano tan ko desaɗo aɗan ɗum de célibataire uji mbiyata o debbo janano ko desaɗo kala mo suwa resede ko yimfo ndendi wona debbo janano on ɓuuri woni debbo janano kala ma humana ko debbo janano cerahmati jani madina guna siyara janano en janandi en jananka o putan wa qala sallallahu alayhi wa sallam akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim julbe be fof buri hen mojjude iman billahi gongin gul Allah julbe fof buri wonde hen on bon croyant ko neddo mo ganduda ene buri mojjude jikku o bonani bernde o mawnikinaki o hasidaki hay goto o añanta hay goto o ɓuuri moƴƴude limanagal e julɓe foof o wi suɓaɓe mon noon ɓuuri suɓede mon ko kala ɓurɗo suɓede e galle mum kala mo rewɗo mum ɓuuri welsanade ɓuuri jaɓande taw ɓe jaɓananimo e jahan koye gonga ɓe jiiɗi mum ɓe jaɓanimo on ɓuuri yiɗede to Allah tasi ko desdal debbo ko desdal Allah e gorko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haali bangue goɗɗo o wi allahumma inni uharriju haqqa da'ifain al yatimi wal mar'ati
Allah min de mi wondi mi bitini e haddeji dido lohbe dido en luhi dangala sembe mabbe balle e bi ne la la lohol ben o wi al yatim mo ba mo wurani e debbo be dido ko mabbe balle andi non debbo sa nani debbo ma walle tan hakkille ma adda so woni debbo 4 wala ko nandi hen o woni fonctionnaire o dañi khalis wala o jangi wala woni gando kango soxlaade ko mo walle o buri soxluuti ñene debbo walde jamma ngati wera wandar so wala ko mo jaji ko non de mo ni gorko so rafaati hay dara won dane problème ala fuf ci dale garoje mo wona obligatoire ma walle debbo o tampina wara ma ma wada appuyé non yalla dalla sallallahu alayhi wa sallam o wi jido mi wodi mi bittini en ndento de bittinande debbo e al yatim nala dalla sallallahu alayhi wa sallam amiluhuma bi rifqin gollondire e mabbe jam e yurmede wa shafaqatin e gilli sutubab haali dum ci ken kam jangini en dum so mbi dawgal wurdete ko amour ci kago kam me jangin ma nala dalla sallallahu alayhi wa sallam wi non ko bi rifqin wa shafaqatin nala dalla wi wala tukallimuhuma ma la yudiqani ولا تقصروا في حقهم الواجب والمندوب وتبرع اليتيم وتبرع دب كل كاتناني تي حقيقي ما بي الله فاي دو من دي ور نبي دي دو هين فتي كو حقيقي بدي دي فتي كو حقيقي دي دا دي دوم دو نون مي راوان نو دو تام مي راندي حاجو دي كيو دو مي واوتا جونو دي وني جاد كون مي راوان نو دو جون نون كالن المراه المثالي في الاجتماع السياسي والاسلامي ان فام اكزامبلير اندر الاسلام اندر سوسيتي نو الاسلام سوخلي ديب بين داكو اكزامبلير مو ديرين كا كول دام دو فير راو دو دريد دي ناندا كو فات دي نينتي نيدي فاوي دين بي اندر كوي مومن ها الله تيني ابي فاوي دي خال نو مبايتا الاسلام يقره الامل السياسي للمرأة الاسلام ان يغري غول ديب ان دي سوسيتي هي فوف سو ديب كوميرسانت سو ديب اوم دافير سو ديب بوليتيسيان فوف الاسلام ان يغري غول ماكو اها اها نون الاسلام اللي يريدون تاريخ والاسوار جيبيني هين جدي كيودي ادبو راو ادي بارتيسيبت ان غورنام سوسيتي او تو بانغي بوليتيك تو بانغي جهاد تو بانغي كوميرس تو بانغي فيرغو نلارو الله صلى الله عليه وسلم تو بانغي ولودي بي ادين تو بانغي راو بي ولودي نلار الله صلى الله عليه وسلم ييتيندي ميشيو مودو لأن المرأة شاركت في الهجرة دبو رندي أن لا دو الله تبنى فرقو ها أدي الله سبحانه وتعالى إن هالا إن يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات مهاجرات فامتهنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن الى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم ثم قال نلا الله صلى الله عليه وسلم امي مكه وفي افي المدينه هدويتون ريوب مات امي ماده مكه هاهي هاهي تو يا نلا الله صلى الله عليه وسلم ودي دم لوك تاي سياغال ريوب نغم مو مكه تو يا نلا الله مدينه وم بوني وم جيري وات وانا لا ولا سبا نورمال eh ta garaw bi janam be ngab bonela dalla c'est pas normal Allah yi he kala garbo ga won ma test sa andi ko tuul ko kuwant o mo goy o mo gomi Allah o mo gomi Allah addi ma ko yitte tambire dine makko o wi mo yow rut yo jor ko non de kala tarji'uhum ila al-kuffar wuto be ndutu makka yo jor be madina be ngona sarane la Allah sallallahu alayhi wa sallam yi warbe mabbe be non rasul mo dem be te ko hefere be no jidu men allah wa atuhum ma anfaqu rawbe be mbade be rambur worbe mabbe yo mbade rambur se ko be perino hen ko rawbe be jor ko be gontu ne be loro wallahi
وآتوهم ما أنفقتم ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن سب ولا تمسكوا بعصم الكوافر الله سمبدي ورد ما بهذا ربي خالصا من دير ناي ما بيو بنجور دو سو اداج ما بجاسي اونن جولو بن دسي دي موفتم بنجور مودم ما سون باتشو دو بهي فري بي توك ا بارتيسيبي جيادي جوم سورو نلا دو الله غوتو اني ام سلامه او كو جوم سورو نلا دو الله سينو كو هاندي سينو كو هاندي ا روغي هاندي بي اوسي فاري او ويته كو تيبو انتيليجنت On a le degré de l'intelligence. Et on m'a dit que le réel de Nelad Allah pour le hen, pour le hen, finde. Et pour le sous de Nelad Allah. Ni Allah jipine hankan ni jul begu war begu nimbay war begu nimbay war begu nimbay Allah mantabe hala jagol mabbe jihadi hala korkaji mabbe hala juldel mabbe wari o dari damal Nelad Allah sallallahu alaihi wasallam o wi annabi o ler so mine rewbe mingala hakke dine ya kala min min gopido on ni ran fota ya yalla na amunu ya yalla na amunu ya yalla na amunu tan minen so min gala hen halam min gop yi allah hal dara amen onon tan hal da worbe be jaadare ma jama juude ma anne la allah be dar ma te dar de la allah rokkar ko baraji kal de dar de la allah de baraji hay so halan hay dar hay so juude hay so badda hay dar kam na jaate ma jihadi kam be tedo ho hadisaaji ma kam be janninta alquran min la janninta min ko aisha da janninta amen halam min so min gala hen سيدي الشيخ احمد جانسي المكتوم وي انا كان كو نيب باور حالتي وي الله يجيبني غايه كو بلامو ساليت هي نانا لا دا الله رو ساليت هي نانا ونا ما نياو ري الله جيتني القران ان المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات فأعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما الذي تفتني قيما وانا جوني جنازة جابر أمي مواد بوليتكس joni farba en lycée mabbe atinen dum ana tinan dum lycée mabbe election ji mber ko parité debbo gorko wala gorko debbo hayeto wala andi e be ciowanno de balle mbi benno boko yaada rebundiri rewbe dido farbo non de rebundiri rewbe dido donc bonni parité parité odo odo mi jubbora hen set odo o parité debbo yowon gorko yowon oɗo l'islam salaka oɗo ɓaade koye golle ɓaade koye responsabilité parité l'islam goto tan mo sali tan l'islam mo parité mo sali tan woni debbo e jaam galle mum poti hay goto halfani goɗɗo o ɗum wona gonka ɗum hay goto wawa ɗum dagnude gorko e debbo mbafodde kono kala ko heddi ɓe mbawi fotbirde kono noon joom galle ma noon mbafodde ɗum woni allah wi julɓe worɓe ɓe e julɓe rewɓe ɓe hulɓe allah worɓe ɓe e hulɓe allah rewɓe ɓe sakkotoɓe worɓe ɓe e sakkotoɓe rewɓe ɓe worɓe muñoɓe ɓe e rewɓe muñoɓe ɓe worɓe horoɓe ɓe e rewɓe horoɓe ɓe worɓe rentiɓe ɗe jeggui tubaji mumen ha tiiɗi e rewɓe rentiɓe ɗe kaɓɓi ɓuri mumen ha tiiɗi ɓe foof worɓe waloɓe wirdude e rewɓe waloɓe wirdude ɓe foof adda llahu lahum mahfiratan wa ajran adima kamɓe foof to allah to allah ko winnani ɓe baraji ha tim ala o ala o aywa ndeke ko ummu salamata oɗo joom suudu nelaɗo allah woni sababu ha allah jippini aya parité aya parité debbo sa golli joɓeɗa gorko sa golli joɓeɗa eyyi ha heddo noon to joom galle ma o on on patta saabu on ko gueɗɗiɗi woni hakkude mon aɗa andi hakkude gorko e debbo de hakkude gorko e joom suudu mum ceerno mamadou ɗiɗi woni ɗo ɗiɗi tongata kala o kalla ɗo goɗɗum ko kecci kecci kala o kalla gorko e debbo ko wona ɗiɗi ko kecci aɗan ko hollo annafaqatu alal rajuli wa ta'atu alal mar'ati
day get it tan gorko wadi marango naf naftan waktan ko jogida fo wat debbo wadi marango jam jartan jom galla wi kay mi eyna ay ka pular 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 ne pular ne la pular wi tan yahya so dido kadi dido son duhi won gattu do place ba sa dani ndeye wadi tan won ditu so woni ko addahe ko fof gorko ne adda o hettanaade mi julde suud mata debbo ey so woni ko jaba halte ko fof debbo ne jaba wona yaami yaani addana her ndaki kalde won ko pour passe Allah ko fecci ha heewi ha futi go fof wodi ko tutti dum go fof man so yenti ci kara ko pawada ko bur musse debbo wiyar ko fawa ko bur musse sada ya ma mbayno da e ni ni e wanni e jodo e wori ya dum no musse ha ma e cer kono non so Allah fayino mo wonde gorko totto hawli kadi ko miskino la ya yonti debbo inde yonti addu mi ya do wutta marti ni ni gudu gudu worbe heewbe wasa ha woni problem mbiɗa haalda e sehilam goto enseignant o wi kam mi haalta wuro mak o wi kam ceerno hamme mbiminam o wi kam legal amin ngal fof babiraɓe ko may min ko woni o wi aɗa wawi yaɗo galle sappo galle sappo galle fof tawa he yummiraɓe en jooɗi ha heewi kono a tawata ɗum babiraɓe mimi yi ko won noon o wi ko komi mbaɗɗo ɗum remarque mbarta komi mbaɗɗo ɗum remarque min noon gila o haalimi noon ceerno moɗo mi watti waɗi ɗum remarque de kalla jaane galleji he tawami mi waroɓeɓe ko maayi ko ɓuuri hewde ko rewɓe maayi to wiya go debbo nan jooɗi joom galle makko maayi ɓuuri hewde eto gorko nan jooɗi debbo makko maayi min ko watta noon o wi o wi o wi watta noon ko probléme dépense o wi sa ala haydara aɗa woni timo a yiɗa suurtade a yiɗa dañanede gacce so joom suurma jooɗima ha miti wima maaro e diwlin ko gasi o wi ɗo e bal tata uɓɓe eyi o wi ko namta kinis kar jagoy ɗi ko huf ko ɗum tan a haalante tan ka wawa gasi danda e maaya donc go fof ko fawa ko so yonti cikkarawo kanko ɓuuri jogade probléme debbo so yiɗi yaade haɗama o yiɗata ko wontude gorko gorko sen namde addu addu poos makko gasi o yiɗata ko wontude debbo walan noni ko waɗasama ceeɓa min ɗe balle emin jogui musidɗam oɗo ceernaji oɗo ko dendam ceerno Saydou Kane ko diwlin ɓeydi ko mew ɓeydi ko o wimin beele min mbawa humtitde dewgal ngal joom suuru makko o wonto joom ngal watta ɗum dépense kanko mayi debbo oɗo exemplaire mo kalten o mo mbiɗen ene yaada o wona dande feer to aduna he o wona une femme exemplaire o wona une femme mo ganduɗa ko modèle ko référence mi waɗara on cité goto ene wiye Bilqis ene wiye Bilqis nabiyallahi Suleyman laaɓe resnomo hade mum resde mo noon taw kanko omo laami to weete Saba Saba hande ko goto e région ngaji Yaman woni koye leydi Yaman o saaha yemen ene wadde arabe saoud frontiére en arabe saoud e ɓuuri lollude ga noon de yemen ne wadde arabe saoud frontiére o saaha ɓe jeeya koye leyɗele joguiɗe crise ene jogui deux gouvernement goto o nana adam goɗɗo o nana to wiyete sanaa kam jar sana mo sanaa o rusi yina e gardi ɓen ko iran naɓe chia naɓe joni noon nabiyallah Suleyman ne jooɗi e palais mum omo jogui agent secret goto agent secret wona joni fuɗɗi guilay nabiyallah Suleyman on joguino sollu wotoru ene wiye Hudhuda kañum diwantamo ne ñukkiganomo kabaruji lamɗo ma jogo agent secret ji sana ɗuma lamotako aɗa andi aɗa andi Allahu subhanahu wa taala kanko goto wawi laamade tawa sohlani agent secret par ce que Allah fellorako wattako kudata ittotako waddotako woote fewjantako ɗum waɗi Allah kanko sohlani agent secret kono kala laam ɗum waɗi Allah sa enen foof eɗen jangga ɗum enen foof eɗen jangga ayatal kursi wala yuhituna bi cheyin min ilmihi illa bima sha wasia kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifzuhuma wa huwa al aliyyul azim hay laamɗo goto Allah rokkiranmo aɗa andi enen wonɓe ɗoɓe mawnin en ko français en amérique en
président gonɗo Amérique o ɗo o mi annda Biden weete o annda ko ñalli ɗo e siwol he, on wawi andinede kono annda e nagar, o wawa joɗa tono anda, on wawi noon andinede rapport aji e information aji ne mbawi arde ha yettomo no arara ha yettoma ni annen. Allah noon addantake information goɗɗo foof to woni oman darma tan sohlani hay goto adda information, kono lamɗo goɗɗo foof haysoko annabijo wonko humpimo omo sohli gadda o information. Nabiyallahi Suleyman agent secret makko o yeehi yonti waktu omo yiɗi julde ko sonno ndu hewno so ɓe gone voyage, so yeehi yi ndiyam ha lamtum ndiyam woni jinne addoya ndiyam ɗam o salligo waktu o yiɗi julde o ronki yiɗi solno ndu, o wi pourquoi mi yanɗo solndu huɗu huda, so artiɗo mawo haallam to wonno walla mi waɗama ko boni. Solndu ndu arti o wima an to gonnoɗa, ono wimo a hattu bima lam tuhit bihi, won information mo jiimi an a suwa tinde on, mi addanima noon information mawɗo jimmoriɗo leydi Saba, ɗum lamɗo ɗi nandir addanima information mawɗo kabar mawɗo gaddammani. Inni wajadtum ra'atan tamlikuhu wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim, mi tawi leydi Saba debbo nantoon ene laamiɓe, debbo mo ganduɗa Allah ene rokkimo kala huude, wa utiyat min kulli shay, Allah ene rokkimo kala huude, omo jogui 16 mawɗo eɓe mbiya ene wona 30 métre o toon so jooɗima dow, kone o wima hedde information he ko tawmi ho kanko e yimɓe makko foof ɓe julanta Allah, ɓe julanta ko nage ɓe ndewata kanko debbo o. Souleymane wima aha mi ƴeew ko kalɗa ko so gonga, noon kadi foti waɗede il faut mbaɗa vérifier l' information, toujours information nanaɗo foof il faut vérifier, ɗum kadi ko qur'an aɗa mbecci kadi ɗum ko sesti jangguinta. Allah wi ya ayuha alladina amanu in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, aɗa andi no silama warirta ni eno balfitel warirta ni haala bonka ene warira noon, wonmo haala bonnanta ko fetel wawamo bonnante, neɗɗo ne wawi ñawdade baluɗi fetel mais wawa ñawdade nde wawa haɓde ɗum ɗe bonnitdeba, te wonko neɗɗo ne haala jun joni wooda ko bonni ko wawa fewhude, won nano hata information o waɗede vérifier taw mayi o taweraki firtama e aduna wonnano taweraki firtama e aduna, donc information ko hunde wawde bonnude, ɗum waɗi Allah wi sa addanama information hade ma publide ɗum waɗ vérifier, hate ma wadde publier ha gayna wooda mo pumɗa bonnana ɗum nimsitoya, ɗum ko qur'ana wi noon fo tisbihu ala ma fa'altum nadimin. Souleymane wi mi waɗa vérifier source o mi ƴeewa bon mi wasi junnude nde waɗi vérifier source o tawi ko gonga, o wi armi waɗa note mi tottuma an diwri ndi nawa, o waɗi windi lettre o totti diwri ndi wuufi e hoggo mum ha yetti Saba sammin ɗum e paale lamɗo o, lamɗo o hucci, lamɗo o hucci, o wi inni ulqiya ilayya kitabun kerim innahu min Souleymane wa innahu bismillahi arrahmani arrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin qalat ya ayuha almalau waftuni fi amri ma kuntu qari'atan amran hatta tashhadu qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki fanguri ma la ta'murin. Ay ma janguɗo debbo jangaɗo hakkunde ɗiɗo, hakkunde militant et leader, hakkunde président et population mum, hakkunde maire et citoyen ji mum, gorema foof ne foti janguɗo. Ayi lettre o ari o jeggi lettre o noddi mawɓe wuuro makko foof, conseil de ministre o foof walla conseiller municipal o foof o noddi ɗum walla conseiller régional o foof ko jiɗɗa e fof mbiya, les conseiller foof jooɗi, ko wiɓe mi heeɓiɗo lettre o immi koye Souleymane, ɗum winda hen Souleymane noon windi hen tan ko hewani hedde france uji ɗiɗi tati, aha woto mawlikiro ɗe yam woto pontoɗe kam gareɗa joni gasi are lawma ma fo woto pontoɗe kam gare joni gare oɗon jebbili oɗon jeɓ, ɗum o winde lettre o yiɓe holko kalɗon hen kanko debbo o de, o yiɓe holko kalɗon kanko laami, holko mbiɗon mbiɗa heeɗi miijoji moon, ɓe mbimo
min odon gandi mi meeda wadde décider huule mi meeda ittude décision taw mi haldade mo ane kanko debbo wi non jamais mi meeda ittude décision onon mawbe en kaldade kambe ne be dutti mo teddugal be bimo minen e min jogi dole e min jogi sembe e min bawi hare yaw ko mbadda décider min golla kasi kala ko mbadda décider nous sommes prêts min pari habede min pari maji o wiide kedde seeda won jaawen nadde hare lamdo so are leydi ma ene haade be bonnal leydi ndi dum woni o ko stratégique boydo paade haade so tawi o tawiyima leydi ma hankanti ala ala fooli ala folama en tant perdant kubeere fof bonnane ko kubeere ma citoyen fof barade ko citoyen ma so won forage bonno ko forage ma so won bureau bonnade ko bureau ji man so won banque tuppade ko khalis man onon tan perte o yibe wona den wona moro ma wona jaawen wadde non ngatche mi wada mo teste kanko debbo o wi ngatche mi wada mo teste mi jeewa si ko prophète ko annabi wala taw ko lamdo tan o yidi ko khalis o wi mama ittu khalis ha heew o ruuji mi nelda mo so jabi mi anda ko khalis o yilo o bodi mum fuuyi so tawi o salima noon mi anda ko gonga ko allah neli mo o yiɗi ko ye goppu ndewaten nane ko o saaha nden fuɗɗo yaade to makko o neldi souleymane tan ha heewi de milliard souleymane wi mo ɗum ɗon min gurma ɗum yewde guittane kam ɗum ɗon dégage nawte mbiyamo ko kanko cohlum yo ar ɗo nde o ari nde souleymane kañum ne waɗimo teste ƴeewimo hakkille makko tawi ala mo foti e rewɓe gereyagal ala mo foti e rewɓe wadde mandu yaade haaju mum ala mo foti e rewɓe souleymane waɗi feere o tuudi o jaɓi allah nde o jaɓi allah nde souleymane resimo souleymane resimo heddi e wonde lamɗo o heddi e wonde lamɗo ko jom suudu annabi ɗum woni ko mbinomaɓe debbo o yi participe e société oɗon souleymane ene woni lamɗo ko annabi so wonino sellarano wona lamɗo tan allah wiyannam ko yo jippu te o jippoto kono o heddi e wonde lamɗo omo laami région makko souleymane ene laami ga ene jiime makko noon oɗo sa ƴettimo a nawoɗa ɗiɗi foof nawoɗa diine ma nawoɗa aduna ma nawoɗa ɗoftade jom galle ma to aɗa liggo aɗa daña aɗa waɗi réussir aɗa waɗi géré foyer ma aɗa waɗi fonde famille diine ma tardani aduna ma tardani joni noon so tawi ko ni wadde rewɓe ɓe koɓe tinno e diine maɓɓe ɓe tinno e golle maɓɓe ɓe tinno e cuurugol maɓɓe surtout ɓe tinno e cuurugol maɓɓe hande rewɓe ɓe pat koɓe rewɓe juulɓe enen ɗo alhamdoulillah rewɓe fuuta jaɓo wiyede keefeero weeɓan ɗo mo juulta tan fesfesfes memara hen tan haydara weeɓan ɗo heewi ko waɗa juulu babaɓe mema hen hande woppa janggo noon tan eko nandi hen juulu barsule en juula hande so haari juula so heyɗi woppa juula jalluɓe tan ɗum ko jalluɓe tan joyi ɗum ɗum heewi ɗo kono mo juulta tan fes weeɓani fuuta hay mo juulta o yiɗa wiyede keefeere o amat kono mo yiɗi juulde kankalaɓe donc tinno e diine ma tinnoɗa e gandal ma tinnoɗa e suurare ma mayi debbo makko ha heewi e zamane hen mayi debbo cuurɗo kono debbo cuuriɗo noon ɗum kanko o natti ɗum ko o natti wiyehe moƴƴule ɓe noon ko ɓe mbiyammi de wiyehe o debbo ceeɗo kaari o debbo wali ko ɓe toon fuɗɗi ɓorotoɓe alngaɓeteji ɓe ɗo ɓe mbasi suurade ko suuri ala hen koɓe tinno e dewe maɓɓe allah ɓe tinno e ɗoftare maɓɓe joom galle maɓɓe hayso debbo o woni présidente hayso woni présidente de la république wonto leyɗele kewɗe to rewɓe goni président ji mais e leydi he ko a woni présidente mais sa jippima e service leydi he a naati e service galle maɗa a wonti kalfa joom galle ma halfuma an halfi leydi ndi foof joom galle ma ne jeeya e leydi he kono kadi so woni joom galle maɗo kanko halfuma ɗumay foof debbo anda ɗum mawnudema martaba ittata ko allah fawno ya hen ko ha joni aɗa heedi hen
sabu doftaade jom galle makko ene waddi e makko e fasanaaji di fof tuppude farillaaji makko ene waddi e makko holko woni tuppude farilla min salati julde o juula julde noon ko peeŋaaji tati pawndiri ɗo julde ko peeŋaaji tati pawndiri ɗo julde wonaa habbirde tan julde wonto fawoto ɗoonne wonto fawoto noɗi gona tati julde selloore fawoto koye salligi celluɗo salligi celluɗo fawoto koye loongal cellungal debbo kennifaaɗo mo waawa lootaade loongal farilla o waawa wonde juulɗo wartantin hoore ma sabu o waawa wonde calligiiɗo te mo salligaaki waawa juulde sella ida udima chardu udimal machrutu ko so chardi waasaama tan ko sardirano ko waasati a faami aɗa gawana ni mi rokkuma ujunere juurne so a dawani tan a heɓata a dawanani mi tottuma ujunere so a dawana a heɓata ujunere nde ida udima chardu udimal machrut selli condition juulde mo ngannduɗa ko obligatoire ko laaɓal laaɓe ɗe ko ɗiɗi manngal e tokasal manngal woni loongal tokasal ngal woni selliki donc gorko yo debbo yo kellifaaɗo waɗɗi ko o waawa loongal waɗɗi ko o waawa loongal no mbimi ni juulde ne keewi kono majjuɓe ne keewi heewi pinoowo hocca saabunde mum looto ha laaɓa car o ɓura yimɓe fof jalbude ɓanndu tawta diine ko yimɓe fof kam ɓuri soɓde sabu baalduɗo e joom suudu mum walla waalde e joom galle mum walla wonde e reedu o so lootima saa wonde yehi haa jooni ko baɗɗo soɓ haa yetti noon mi naatoro ɗo seeɗa tan mi waɗora cof guppol haa yetti guppol haa yetti guppol ko heen jeya debbo so fawi wuppude no o waɗi no mbattaani o waɗi sumbu gadano aɗani sumbu gadan de o adda comki ɗi pop taw ko tunuuɗe o rowa fadi kañƴi fof e paam o waɗa heen eau de javel walla waɗa heen weexal o wedda o woppali ɗoon kañƴi fof ɗi jiiɓondira so tawii gootel heen ene wannoo soɗe wayri ndiyam ɗoon kañƴi comɗi ɗi fof ko ɗi coɓɗi o paran o paasel taw kañƴi fof woɗi coɓɗi kala hay gooto heen juultaa ayi de ɗum ko ella enayi maɓɓe ella to loongal ene heen ella to guppol ene heen ella to gertogal ndefu gertogal ɗum noon jooni fuɗɗiima ustaade par ce que jooni en nattii hirsude gertooɗe men ɗe no feewi yona yaha tan cooɗaa gertogal firgo temedde jeegom temedde jeetan ngaddaa ndefa konde ɗe ndefetenoo nde kirsaat gertogal jooni jooni ngulnaa ndiyam aɗa lawƴa aɗa lawƴa an gertogal nderoo ne waɗi soɓeeji haa heewi haa heewi haa heewi so tawii a hirsii gertogal ngal a gaynii a haddii bool tan a wulnii ndiyam a yuppee gertogal hee ndiyam ngulɗam ɗam sirkila ɗe ɓanndu hee fof soɓe gonnoo ndero ha ngadi gertogal ngal fof soɓii ɗo eɓe jogii ɗo probléme uji waawde lootaade waawde wuppude waawde defte gertogal worɓe kañum enen jogii probléme waawde hirsude gertogal so a hirsii gertogal no mbaawno hirsirtee ne jiibat ñaametaaki ayi ndeke waaw laaɓal ngal ɗo loongal ngal sella so a waawii loongal ngal ngal sellii mbaawaa salliki salliki ko waɗtee ngeen fof kon noon way sadde haa jooni aɗa yo callittooɗo o lawƴa ɗo tan ɗo fulɓe ko heewi heen ko salli pullo ɗo tan ɗo ɗoɗo lawƴata salligi ko nofru haa nofru tuggi nofru haa nofru ɗum woni njaajeendi ɗum woni largeur o longooroo ko tiinde haa ƴiyal waare kala ko lombii e hakkunde hee koko lawƴate meman ndiyam yiggete to juuɗe ko ciganeeji haa yettii folon tongru ɗo kadi mi arta ɗo rewɓe ɓee seeɗa e worɓe ɓe gooto heefo mam men ɗum ɗo peeŋel gootel taw koto debbo peɗel ɗi seɗa mbaɗi emaayi ɗi juultaa emaayi sallittaa taw koɗo gorko ko wayno jean liggotooɗo meccal amen daha ene winndi haa juuɗen ɓawli kurum walla mécanicien juuɗen ɓawli kurum iwil so salli girima noon salli o sellata saabunde lowƴaa ɓaleer nde haa laaɓa ceer niina o iwa haa laaɓa ceer ni puɗɗa waawde salligaade saɗa salligoo ndiyam ɗam ene niina walla e ɗam change ɗaan oon salligi sellata wortantin hoore ma ɗo kadi mi arta ɗo to rewɓe e worɓe fof par ce que jooni rewɓe e worɓe ɓe ɓuraani worɓe waade foppaani noon eyy worɓe heeɓe jooni fopporoɓe ɓe heen hay xeesal ne koko tawa worɓe haa xeesal haa ɓe mbelto paama noon so a foppiima milet xeesal yo wonaa xeesal
mi ala en bele xesal degi walen harmi du mi ala ndum taw wana dum biyen ma la chance en harmi yo en ha en degi l'essentiel won djuldo ku djuldo watta ko harmi ma ngona djulda bar ba wadde ko harmi kefer ko fum mudj ala probleme wana dum de sa wana djul kala ko djidda wat ala ko harmi kala mo wana djul hay dar harmane mako woni tan o saha ko harmi mako ko fo wana de djuldo ko dum kam ne harmi kono daado so wonde djuldo kala ko wadi ala probleme dëgg la doon non sa fa pima milen ha neebi a ci tin ndiyam a wadi yeeso ma walla wadi e juude maada a yi ndiyam ɗam ene tello ene niini walla e juude ene ƴetti ndiyam ndiyam ɗam ene niini faam salligo sellaaji mi newara ɗo kadi point goɗɗo e salligi sa jukki e hoore ma huunde sa salligima kadi salligo sellaaji bon hawde tan hunde mi yaari mes de on biiroga mes mi yaari mes hunde tan mbimi hayso garaji arandi eɗen jogui complexe ɓe mbima mes ne dagui lenne mes ne harmi lenne dagui mes yo leer yo garawol yo dagui waxi yo garawol kurus yo fo en harmi l'essentiel ko jokkude tan ko jokkude garawol dal hayso garaji mbaɗɗa hen sharia wi ko so ɓuuri garaji tati ɗi natti sallitti baɗɗo doɓɓe tati noon so ɗe ñeerade ha fakkiri doɓɓe ɗo mawaraɓe mbaɗannoni mbaɗaɗo womre ɗo womre ɗo womre ɗum ala base so ɗi ñeerani so ɓuuri ɗon sella wat sellta morotore traversement anda weɗe mi anda noon de eyo ɓe kaɓɓa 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 jubbi ha hewde jurto jultade ade mawɗi maiso fo gotum pop ko gotu donc julɗo wattata hakkille e julɗo mum ganden woni wondi julɗo ko waktuji ɗi pop juulan wa aqimu salata inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta ñande foof juule saabu juulde koko farla e yimɓe tout le temps hay dewal allah gotal woodaade tout le temps so wona juulde ko warka ko di temps en temps hajju ko une fois e gurdam ma foof eyyi wona e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe woni farillaji woni rukunuji l'islam ko gueɗe nayyi caggal shahada ko julde ko korka ko asakal ko hajju asakal jawdi enen ɗum ganduɗen jawdi khalis walla kagne walla baale beyi e nayyi ɗum ɗo fof askirte ko bar hitande donc hitande foof lawol gotum hitande foof lawol gotum aha noon ɓaade mbiɗa haala askal mi memora askal askal noon ceerno alasan askal farba askal noon askirtaji 2001 2005 de askal askirte ko lebbi ɓaleɓe askirtaga lebbi tubaɓe de janvier gaskam mi ala so tawi a askiri lebbi tubaɓe arande hitande ɓaleɓe hitande tuba koɓe jiida hitande men lewru nduɗo so tawi a watti ɗum e janvier ha décembre so woni 30 ans wontaraga ko 31 ans ene ɓurodiri chaque année ene dalnira fodde 13 jours chaque année ene waɗa différence eyo duuɓi tubakoɓe ɗi ɓuuri juutde eyyi donc so tawi gaskirta ko par ha janvier foof février foof mars foof so timmi 30 ans a diwi hitande diwi hitande gaskirta ko par lebbi ɓaleɓe korka foof mi askat haran foof mi askat walla ko nandi hen so askiri lebbi tubakoɓe tan a diwat so ɗo yi sabu aɗa nana enen foof eɗen nana wiya ceerno men Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu o wuuri ko duuɓi capanɗe jeetati noɗɗo mbiyata capan jeetati ko ndungu duuɓi ndungu duuɓi tubakoɓe wuuri ko 77 ans a wima ɗon a nani debbati duuɓi tubakoɓe 77 ans wuuri eyyi sa rentini ɗum foof noon no mbimaɓene ɓurtinede ni ɓurtoya 3 ans ɗi eyyi wona wuuri duuɓi capanɗe jeetati e ndungu duuɓi men ene mbiyata ndungu aɗa nden so ɓoyani ko noon mawɓe men ɓe mbiranno kaari jibinako hitande gawri kewri jibinako hitande ñiiɓaade ladde aɗa toɓo hewgo hitande baba kaari mayi ɗon gueɗe noon wiyta noon donc julde nde ko noon so longal sakkima salligi fawima julde fawo julde kadi ne sohli gueɗe tati kañum tan e hoore mum julde ene sohli andude charaibu salati ko wiyete les conditions ɗi gonata e mumen ha mbawa wadde prier ene tottiri jeegom hol wattu
en tottiri jeegom ene nandi neɗɗo so tawi ene juula no mbiɗo ni taw omo jogui laaɓal to laaɓal laaɓal soɓe laaɓal tayre cuɓci makko ene laaɓi ɓandu makko ene laaɓi nokku ɗo juulatɗo ene laaɓi ene sohli o woppa haala ene sohli o woppa golle kewɗe ala gañi gañi saaha fof ala koɗɗi téléphone saaha fof paare wonkoye juuldi ene sohli o huccita funnague ene sohli o suura awra makko gorko woni awra mum ko wuddu mum ha koppi so ɓorrima ɗum en juula yaada noon e agnére charia ɓaade ala ko fawi e becce makko debbo kañum fof fof kala ko wona yesso e nebbe makko donc o toppiro julde makko so andi charaï ɗuji o anda farillaji o anda sunnaji o wawa wonde julɗo moƴƴo o toppiro korka makko o toppirimo so dañi jawdi o aska ɗum wona go fof ma ɓaade ko ma daña o toppirimo so dañi jawdi o hajja nden wonno ko somo selli laabi ene koola o hajjoya joni ɗum natti hande aɗa selli laabi ene koola ɗum wawatak neɗɗo hajjoydi hay goto ha yawru ɗo koyeɗa makka joni ene jaaɗo men ɗo koman fo tan ko gayni saah makka eyyi donc joni ko saɗa jogui jawdi hajjoya so yonti hajju hajju kadi sohli sohli ko ene waɗi ruknuji nayyi hajju ene waɗi ko wiyete harminde ene waɗi ko wiyete harminde hajju ko lawol gotel woni obligatoire e neɗɗo mi yeehi laabi sappo ene moƴƴi kon de wonko ɓuuri mi yeehi hajju yi laabi sappo haydara lawol gotol ngol tan waɗɗi eyyi sa faye hajjude enen fof joni kewɗen ko so jomumen jeehi jeeha madiyam sumbuna wara yuro nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam so gimnima ɗon jeehata wiyete so ɗum ɓolay fati ɗon batta karmingol maɗa natana golle o ko farilla o ko obligatoire neɗɗo ma waɗa ihram ko rukkuno ko obligatoire neɗɗo ma waɗa ɓawaful ifadati wongo yaade ñen dulde taske ɗe ɗum ko obligatoire ko obligatoire neɗɗo waɗa safa e marwa ko obligatoire neɗɗo daro arafa nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam wi alhajjul mabrur laysa lahu jazaun illa aljannatu so neɗɗo hajji allah jaaɓi hajju makko ala foof ko allah yaɓimo so wona wiyama sannata aljanna so neɗɗo hajjoyi o waddi neɗɗo waynawdema hajju kono noon no mbatta haw jaaɓe ɗum kam ko an neɗɗo waynawdema hajju kono ko an waɗata feere ha jaaɓe ɗum koye comportement ma e needi ma e teyre ma e gandal ma e laɓɓingol maɗa e dewal maɗa allah hen jaɓanteɗa nawɗomo o so nawrima allah tan kanko o jaɓanama ono jaɓanama an heddi jaɓanedema nene heddi taw an ko ma golla annene ha moƴƴa mbaɗa no poɗɗa waɗirde ni ne jaɓaneɗa heewi mone hajja taw o woni tan koye parde wiyede hajja walla wiyede alhajji ɗum nafata haydara wiyede hajja wiyede alhajji artude waɗa dorlol dorlol waɗa haydara dorlol e arabe way tan kono caya waye pulloni ɗum ko cintirse wona hayda dorlol wona diine nelaɗo allah haɓɓani anna ibrahima haɓɓani haydara haydara wona jomum arta sage complètement a ƴewud ga dorliga ene haɓɓa ga ko hay goto anda ana caya waye pulloni karabar waye tubab dorlol won tan waye arabe noon tan haydara ko cintirse wona diine wona hay batte eyyi donc nelaɗo allah wi sa hajji hajju jaɓaɗo a ala joddi so wona aljanna deke neɗɗo so nawima hajju a hajji hajju jaɓaɗo o nanima aljanna o sonnima aljanna ɗo jimmi saki pirade par ce que ɗum gonɗone wadde neɗɗo so nawima hajju pour ha ganden importance gonɗo e hajju sa hajji allah jaaɓi hajju o a ala joddi so wona nadde aljanna e joddi wondi ala nadde aljanna tan force par que hajju o jaɓama hagata ko aljanna tan heddi wadde neɗɗo ene wona sababu ha nata aljanna so woni sababu ha yeehi makka a woni sababu hoore ma moƴƴinde nde yi woni sababu a naati aljanna aywa ɗum noon yo allah won ballo ala kulli haalin mi ƴetti heddo une heure de temps mbiɗa andi eɗen jogui programme uji ha heewi mbiɗa wawi joɗaɗo ha 23 heures eɗen kaala kono noon renduɓe kadi peccat mi wasa woɗɗinde ne arabe en mbi hayrul kalami ko ma qalla wa dalla ɓuuri moƴƴude e haala ko ka famɗa ka waɗa nafoore donc ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa enen julɓe foof goto men foof wonko wawi naftorade hen haysoko konguel gotel wonko wawi fewni torde hen hoore mum haysoko konguel gotel min beltanimoon onon rewɓe ɓe foof duwanimo on kadi yo allah won ballo ko min mbatta on encourage tan kono mbinoɗen ni ɓeydade tidde ɓeydade darade ɓeydade gonɗude neɗɗo kala ko woni dow wona won tirisori allah yiiɗa mone wona tirisori allah yiiɗa zou waji hayde joom jeese ɗiɗi mbiɗomi yeesoma mbiɗa yinma mi wirnimama mi janfimama allah yiiɗa on
neɗɗo pulaar kadi ne jangini ene ndimaw sa felliti nandede weendu so ɓeeɓi koyngal ma yottawe ɗo. Ɗum noon kala ko wawi wonde sa nandama e ceerno, sa nandama e makki, sa nandama e ceer Alsan, sa nandama e chauffeur ma, kala mo mbawɗa nantede woto ko bonni ɗum. Eyyi goto foof tal to jejjiɗo yo jogo sincérité o wasa wonde tricheur. Ɗum Allah yiɗa ɗum, nelaɗo Allah yiɗa ɗum sallallahu alayhi wa sallam. Diine jangguinanno jikku hollata neɗɗo o valeur aji ɗi mbiyeten ɗo ɗi, ɗum ko diine jangguini. Ndimagu e gongugol e wasa fende e wasa janfade, ɗum ko diine jangguini ɗum. Donc goto men foof kala ko folliti wedde wonde yo jaggo ha tiiɗa gonɗa e makko. Aywa dendinɓe en ɗon e o kadi aywa ɓe mbiyata noon aywa adorani hawni wonde mimi wiide noon gowrol mbimi hunde ɓurani jiɓade e politique, hunde ɓurani jiɓade e politique. Aɗan ko tagi mbimi noon kañum hayso tan ɓiɗɗi farba yo Allah en moƴƴere tan mbiya o politique tan jogiri ɗo awa natti wonde neɗɗo hagan hayso neɗɗo wiitan ko yo Allah waɗanma barke tan wiyete ko waɗi mitin. Neɗɗo noon kadi pour réussir il faut égorger l'opinion publique. saɗi yiɗi wonde a wasat faalede ko haalte ko. Neɗɗo sa wi kala ko wiya tan mi dokat a gonɗadi. Saɗa hula Allah, saɗa ƴetta linde kondit faye Allah, kono woto wonde ko goɗɗo wiyanma. Yimɓe foof moƴƴindema nde sa moƴƴani tagatama moƴƴude. So tawi Allah moƴƴinanima, yimɓe foof bonnudema nde so Allah bonnanima taganima bonde. Ɗin neɗɗo yo wattu ɗo hakkille, woto calcule ko yimɓe kalta, calcule ko Allah haalta. Calcule an hol anniye mo joguiɗa, ko kalta ko holko kalduɗa, beele kalduɗa ko hulde, beele kalduɗa ko ɗaminade, beele kalduɗa tan ko yo moƴƴu, beele kalduɗa tan ko aɗa foti haalde. Sababu dendinɗo kankone en duwima, saabu ko kalɗen ɗo hande ko foof so tawi ene waɗi ko moƴƴi, ene waɗi ko nafata ko sara ko woni sababu kanko yo waɗe walla wona noon kanko woni sababu. Ɗum noon yo Allah yoɓ moƴƴere, yo Allah ɓeydu barke, Allah ɓeyda bawal, Allah tinna eho yakate ko. Eywa sa musidɓe joɗi ɗo ɓe foof hay goto ardani fijirde, hay goto ardani goɗɗum, goto foof ardi ko teddugal mo jokkodiri e makko emo yewidiri e makko. Ko musidɓe heeriɓe to jahanmi foof minen jaɓata, kala ko jahanmi e ko wayni minen jaɓata. Hay goto ardani ɗum ɗo pour wonde kon farba faya, so fayino ko bangue goɗɗo minen jaɓata. Ɗum haalte sans unta discours hay goto. Kono noon e nder ko neɗɗo moƴƴini ko ko hen duwante. Nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam, so neɗɗo waɗanima ko moƴƴi, sa teeyi an goto duwanawo, sa wone nder yimɓe haala. Eyi wadde ɗum ɗo moƴƴere ƴiwu golli ɗoɗi yo Allah yew hen moƴƴere. Gomani kam won conférence gadinoɗo, kanko waɗino conférence makko ha paari, kono oɗo kadi moƴƴere haalanɗoɗo ɗum ne kadi ko sababude makko. Yo Allah yew moƴƴere, Allah ɓeyda barke, Allah ɓeyda suturo, Allah rokka en wattidinimo wuuri barka qouranil adim. Ko jogorɗa gollude hen ko foof fodde yimɓe nogas ɓe mbiɗaɓe ɗum ko jooɗiɓe ɗo ɓe e woɓɓe mbaɗantaɓe foof. Yo won sababu kumtal haaju maɗa aduna illa kan, yo won sababu cottugol fittanu maɗa e jeygol barka qouranil adim. Barka Cheikh Tidiane, Allah waɗanma barke ko jaharonko Allah fewna foof barka qouranil adim. To an ha yettoyo mawɗoma foof, mbiɗanima dowdema so nawrani e mawɗo o welanima no fewi, an ha yettoyi mawɗoma foof yo Allah waɗ hen barke. Allah rokka on sagoji mawɗo ne leydi he, Allah rokka leydi ndi sagoji mumen e on sagoji mumen e leydi he normalement, son tirisade ko ha leydi ndi moƴƴa normalement. Sagoji leydi ndi e moon ko yo malluɓe no moƴƴirana. Gardiɗo yurmoto gardaɗo jaɓat, gardiɗo yurmoto gardaɗo jaɓat. Sa jaɓani nelaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam, wiide ene itta lamɗo mo Allah waɗi e wiide ene ɗofa jabal Uhud foti. Neɗɗo lamɗo mo Allah waɗi aɗa wawi wasa yidde mo, aɗa wawi wasa wonde e makko, kono woto noon wonir noon ittude mo, aɗa wawi wasa wotande mo, kono wonir ittude mo, anno wasa wotande no ɗo ittude ɗum wona goto. Mi darono mi ittuma force, ɗum koye goofi Allah jeeya. Donc kala ko Allah waɗi jaam julɗo so yiɗi foof tittam, kala ko Allah waɗi so e lamɗo, so e koddiɗo ma, so e nawole, so e ɓibande, so e goɗɗo tan jaam. Woni foftude tan ko jaɓde Allah jaɓa ko Allah waɗi foof. Yo Allah won ballo, yo Allah wallu, yo Allah ren, yo Allah sukur. Oɗon jallo, oɗon jaafo. Allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Seydi kaaji pejulɓe mum mbiɗe.